kanko wiyata fulɓe hoto mi yaɗon ngala hoto mi feñɗo godani awɗo ɓamtare. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe wattuɓe hakkillaji mumen e ayaw meɗen hono SGTV Gunas. Sikki ala eɗen bismiɗo Aliou Diallo ko kuccanɗen ko kono 24 juillet ngam manditare galle o on SGTV Gunas ko miijono ko ɗum noon sikki ala sona namdeɗen kanko Aliou Diallo ko yiyande makko e scène he guila fuɗɗi feewi koye timmude hitande fof koye haala ko hitande ɗimmerde golle ɗe jogori fuɗɗade. Sikki ala ko gollano ko e hitande adine nde holno yirɗum kanko Aliou Diallo. Aliou Diallo calmina bandiraɓe taweteɓe ɗo e galle Sukaɓe Gunas TV. Eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. musidɓe tedduɓe wattuɓe hakkillaji men e ayawo habride SGTV Gunas. En calmini bandiraɓe kala e kuuɓal en beltiniɓe no fewi machallah guila afatan ha kodda guila gardiɗo hono ceerno Ousmane Touré en calminimo kadi en jeerimo no fewi. En calmini kadi bandiraɓe wattuɓe hakkillaji mum ɓe kamɓe foof e kuuɓal guila e caméraman o ka foof en calminiɓe machallah. Eyi SGTV Gunas fuɗɗi ko joni nan yaaha e hitande ko golle ɗe ko fuɗɗa waɗede hen ko ene rewi lawol machallah kadi ne yuɓɓi. Kadi bandiraɓe kadi ene belti hen no fewi nde tawno waɗoɓe ene mbaɗiri no hanniri ni kadi eɓe jaadi kadi e lawol no fewi machallah. Ko weltare tan wonani hen kadi eɗen mbiya kadi yo Allah wallu kadi yo Allah timmina niyaji e jaam e cellal e kicar. En beltinima bandiraɓe kala e kuuɓal. Ko noon tigi enen fof nandi ɗum ko Aliou Diallo wonno ko goto taweteɗo e Sukaɓe Gunas. ɗeɗo balle fof eɗen gueto gam yidde bismade mum ɗo e galle kono mataw ko hande Allah hoddiri ɗum. E sikki ala Aliou Diallo holko mbiyata on mo ganduɗa ko jeeɓowo seeno saabu hande en jii bandiraɓe ne paadi ko waɗete toon nde wonno seeno ko no kewɗe wiide ni ko religion firti fawtude ko ɓennuno a faami ko gonga hayso eɗen mbawi wadde direct e ngala moyen jimi ɗum no mbimi ni hitande adinde ko haala hitande fayade ɗiɗi ɓerde ko golle sa yi hitande adinde wayini ko affaire ko jafnani konngol ko femti e matériel uji ha e fof ina ngakki donc hitande arore nde eɗen ɗamini ɗum ɗon fof. Joni noon holko potata wiide ɓen ɓe ganduɗa ko yewoɓe ɓe ina keewi eɗen gandi machallah kono woɓɓe hen aboneɓe ina hakkini holko mbawata wasiyade ɓen ɓe ganduɗa ko yewoɓe tan to banggue badgol abone ngol holko potta wasiyade ɓe hen. Eyi ko noon tigi bandiraɓe dal mbiyetenɓe tan ko yen jokku tinnare no fewi. E tinnare nde noon yo yaade e gollal taw ko gandanɗa hoore makko ko yuɓɓinata hunde nde tawno haala tan gaynata e hunde koma yaada e liggey. Liggey one kadi so en ballodiri tan inchallah ma hunde few. Hitande ɓennunde ɓenni waɗama yuɓɓi faadi fayida machallah kadi eɗen ñaago tan bandiraɓe nde ɓe mbawata wadde hen juuɗe mabɓe nde hunde wawa yaade no yiɗirani inchallah. Anniyaji ko anniyaji moƴƴi kadi eɗen ñaagui kadi yo Allah timmin pandal ɗe e jaam ma moƴƴu inchallahu taala. Kadi bandiraɓe kadi yoɓe tinno tan ɓe mbatten hakkillaji maɓɓe no fewi no fewi nde tawno hunde ko enen ndendi ɗum ko enen foof jeeyi wona goto jeeyi ko enen foof jeeyi kadi ko leñol ngol foof kadi ummani wadde moni foof kadi yo watten hakkille mum no fewi tinno hen kadi waɗa kadi ko kañum jeeyi eyyi ballodiren no moƴƴi machallah. En calmini kadi bandiraɓe kala yeeɓiyankoɓe foof e kuuɓal. kanko wiyata fulɓe hoto mi yaɗon ngala hoto mi feñɗo godani awɗo ɓamtare.